Jam Geno Waali fini wiyetee men ñande hoore biir 18 jolal 2023. Ina hawri e 5 hoddayru 1445 fergo. Almuudo Pulaar. Haa yo o jontaaɗo jonaaɗo ngal mum, cemmbuɗo kirjuɗo daraniiɗo ngal mum, bittoowo binndoowo ɗemngal mum, gubbitoowo guurtinoowo pinal mum, peññinoowo pelle inɗe e maandeeji cañooji haala mum, ceerndoowo jeyal e golloowo e sawto mum, kuutortooɗo mbaaka e ɗaɗi e mbinndiin mum, paamɗo noddoowel ko haa anndina jaadigel innde mum, anndi gollinoowel ko haa gollina innde mum, duurtungal ko gontowal ɗiɗi e kala nokku e helmere mum, yeeso, hakkunde, sakket fof ina jaɓɓii ngal helmere mum, ciddungal ko ngal adotaako, sakkittaako, lommbotoongal tan e helmere mum, almuudo Pulaar. Gooŋɗinɗo kijjanɗe Pulaar ko nayi tan wonde yiitataake e ɗemngal mum. Adanere haa nayaɓere ko 12 alkulal soomii e nder mum. Faarnorii alkule Pulaar ko 32 woni limre mum. Faami ko jeenayi ngoni ɗe ndirtataa e fuɗɗorde helmere mum. Keddiiɗe ɗe ko baylotooɗe ngonta goɗɗe e keewal mum. Poofirɗe ko mbele yuɓɓa sañoo haala mum. Toɓɓe nganndinta ko kollirɗi naamndorɗi maa teeŋtinirɗi haala mum. Daande hollata kono golloowo waadi e gollal mum. Mbaaka noddi ko timmungal walla jogorngal timmude e yonta mum. Seekirde yeñtinta ko keewɗe e nder wootere mum. Rokka ɗum firooji goɗɗi baylooji maanaa mum. Kono dirtinta ɗaɗol nde wonnoo koko deŋi e helmere mum. Almuudo Pulaar. Innde e gollal ngoni ngooroondi celluka ɗemngal mum. Anndata ɗum mo muñanaani neetanaaki jannginoowo ɗum. Heɓata ɗum tan ko fellitde yarlitanaade leñol mum. Mawmaw e jeddi ƴellitta ɗemngal pinal mum. Ɗemngal foti tan ko janngeede, witteede, ndeen feeñata faayiida mum. Yo Geno rokku en cellal e baawal haa mo woni kala waawa naftoraade ngal mum. Aamiin, aamiin, yaa barke cuɓaaɗo mo tagiraɗen sibu mum. Kuɗol Ɓaleejo Sammba mo Luggere Pooli Boɗeeji e daande Maymuuna Umar Jallo, debbo mo Heelaŋŋe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.